Jam Allah hiire mon, jam Allah hiire mon, musidɓe tedduɓe. E dental meɗen Duɗal Pulaar, Baye Sambo. On calminaama, on njuuraama, on koofnaama tedduɓe. Ɗum no waɗde bisimilla mon jooni jooni o. Ma en tellin winndannde meɗen taro. E on sahaa, eto-ɗen waɗde heen naamnde seeɗa. En calminii fof noon, en njuuriima, en calminii denndaangal mo tonngooɗo, mo tonngi ɗo, ɗacce o ɗo tampude jawo. En calminii on, no waɗde bisimilla mon, jooni jooni mbaawen fuɗɗaade e golle men. Ɗum noon en calminii fof, en njuuriima, calminii denndaangal mo tonngooɗo, mo tonngi ɗo. Ko wonaa ɗum ko hannde ko 31 lewru Siilo, hitaande 2029. Winndannde 26. Winndannde jeenayi. Taro cafroowo. Doktoraagal ko meccal keewngal nafoore wonande renndo. Kala nde neɗɗo woni mbo sellaani, omo yiɗi yahde to doktoor, ƴeewoyde ko wondi e dañde leɗɗe cafrooje. Cillo ko cafroowo mawɗo e nder leydi Mali. Cillo jibinaa ko e wuro Heleŋ e nder leydi Mali. Nde o woni cukalel, ko keewnooɗo ñabbuuli. Ko ɗum saabii sahaa e sahaa kala, neene makko nawatnoo mo suudu safrirdu ngam ƴeewtoyaade ɓanndu makko. Ñalawma gooto eɓe njahnoo yiyoyde doktoor, ɓe kawri toon e suka debbo ina adda ɗoon ina wondi e ŋatiwere, kono cafroowo mbo o ɓe tawi ɗoon ñande heen o ko kittuɗo mo alaa njurum. Ko safrata debbo ko fof, omo duka, omo furoo ɗum, omo haala ɗum haalaaji mettuɗi. Cillo fof e wonde cukalel e ngaan sahaa, ɗum ronki yaltude e hakkille makko. O woni e miijaade, omo wiya e hakkille makko, "So mi wonno doktoor hannde, ma mi safranno o debbo, tawa mi dukraani mo, mi furaaki mbo." Cillo naati ekol ina wondi e yiɗde mum wonoyde doktoor. Nde o heɓi duuɓi duɗe hakkundeeje, o fuɗɗi ferde. O fuɗɗi ferde laawol makko ngam heblanaade naatoyde duɗal jaaɓi haaɗtirde ko faati e doktoraagal. O ƴelliti no feewi e fannuuji ɓallinooji mo meccal doktoraagal, ko wayno guurdiwal, kimital, kono ɗum haɗaani mo kadi heɓindaade fannuuji goɗɗi janngeteeɗi e rogere makko nde. Sabu caɗeele aduna, Cillo dañaani jokkitde jaŋde mum duɗe hakkundeeje. Ɗum fof e waade noon, ustaani hay seeɗa e yiɗde makko wonde cafroowo. Ko ɗum addani mo waɗoyde kawgel ngam jeyeede e safrooɓe leydi makko. O heɓi kawgel ngel, Cillo hebla e meccal ŋatwinoowo haa o waawi. O heɓi seedantaagal makko. Allah newnani mbo, o nawa e wuro wonngo e falnde nde o jeyaa nde. O ɓalli wuro maɓɓe, o fuɗɗi golle makko, nde tawnoo ko yiɗde tigi suɓni mo Meccal cafroowo, omo fellitani ngal, omo laaɓiri ngal reedu. O waddi heen kadi teeyre e muñal, ko ɗuum addani mo heɓtineede e suudu safrirdu ndu o gollotoo ndu. Yimɓe fof kortini mo, gila e gollotooɓe makko haa e arooɓe safraade ɗoon ɓee. Watti kala debbo garɗo ɗoon, so dañii sago mum, yiɗi ko Cillo safra ɗum. Noon ko ɗo haaɗi, bisimilla on. No waɗde bisimilla mon e tarro ngo, erɗen ɗum tarde tarrigingo. Caggal ɗum ma en mbaɗ naamnde seeɗa, hade men jokkude golle. En calminii fof, en njuuriima, calminii denndaangal mo tonngoɗo, mo tonngiɗo. Duɗal Pulaar Ɓaleejo Samba, tolno nayi. Ñande 31 Siilo hitaande 2026, winndannde 9. Taro, cafroowo. Doktoraagal ko meccal keewngal nafoore wonande renndo. Kala nde neɗɗo woni mo sellaani, ina yiɗi yahde to doktoor ƴeewoyde ko wondi e dañde leɗɗe cafrooje. Cillo ko cafroowo mawɗo e nder leydi Mali. Cillo jibinaa ko e wuro Heeleng e nder leydi Mali. Nde o woni cukalel ko keewnooɗo ñabbuuli. Ko ɗum saabii sahaa e sahaa kala, neene makko nawanno mo suudu safrirdu ngam ƴeewtoyaade ɓanndu makko. Ñalawma gooto eɓe njahnoo yiyoyde doktoor. Ɓe kawri toon e suka debbo ina addaa ɗoon, ina wondi e ŋatwere. Kono cafroowo mbo ɓe tawi ɗoon ñande heen o ko kittuɗo, mbo alaa njurum. Ko safrata debbo o ko fof, omo duka, omo furoo ɗum, omo haala ɗum haalaaji mettuɗi. Cillo fof e wonde cukalel e ngaan saanga, ɗum ronki yaltude hakkille makko, o woni e miijaade, omo wiya e hakkille makko, "So mi wonno doktoor hannde, ma mi safranno o debbo, taw mi dukaani, taw mi dukoraani mo, mi furaaki mo." Cillo naati ekkol ina wonde e yiɗde mo, ina wonde e yiɗde mum wonoyde doktoor. Nde o heɓi duɗe hakkundeeje, o fuɗɗii ferde laawol makko ngam heblanaade naatoyde duɗal jaaɓi haaɗtirde ko faati e doktoraagal. O yaltii, o ƴellitii no feewi e fannuuji ɓallinooje mo meccal doktoraagal, ko wayno guurɗiwal, kimmital, kono ɗum haɗaani mo kadi heɓindaade fannuuji goɗɗi janngeteeɗi e rogere makko nde. Sabu caɗeele aduna, Cillo dañaani jokkitde jaŋde mum duɗe hakkundeeje. Ɗum fof e waade noon, ustaani hay seeɗa e yiɗde mo wonde cafroowo. Ko ɗum addani mo waɗoyde kawgel ngam jeyeede e safrooɓe leydi makko. O heɓi kawgel ngel, Cillo heblaa e meccal ngal ŋatwinoowo haa o waawi. O heɓi seedantaagal makko, Allah newnani mo, o nawaa e wuro wonngo e falnde nde o jeyaa nde. O ɓalli wuro maɓɓe, o fuɗɗi golle makko nde tawnoo ko yiɗde tigi suɓanii mo meccal cafroowo. Omo felliti ngal, omo fellitani ngal, omo laaɓri ngal reedu. O waddi heen kadi ko teeyre e muñal. Ko ɗum addani mo heɓtineede e suudu safrirdu ndu, ndu o gollotoo ndu. Yimɓe fof korsini mo, gila e gollidiiɓe makko haa e arooɓe safraade ɗoon ɓe. Watti kala debbo garɗo ɗoon, so dañii sago mum, yiɗi ko Cillo safra ɗum. Koye kuɗol Mamadou Mané. Cafroowo. Doktoraagal ko meccal keewngal nafoore wonande renndo. Kala nde neɗɗo woni mo sellaani, ina yiɗi yahde to doktoor, ƴeewoyde ko wondi e dañde leɗɗe cafrooje. Cillo ko cafroowo mawɗo e nder leydi Mali. Cillo jibinaa ko e wuro Heleng e nder leydi Mali. Nde o woni cukalel ko keewnooɗo ñabbuuli. Ko ɗum saabii sahaa e sahaa kala, neene makko nawanno mo suudu safrirdu ngam ƴeewtoyaade ɓanndu makko. Ñalawma gooto, Eɓe njahnoo yiyoyde doktoor. Ɓe kawri toon e suka debbo ina adda ɗoon ina wondi e ŋatawere. Kono cafroowo mbo mo ɓe tawi ɗoon ñande heen o ko kittuɗo mo alaa njurum. Ko safrata debbo o ko fof, omo duka, omo furo ɗum, omo haala ɗum haalaaji mettuɗi. Cille fof e wonde cukalel e ngaan saanga, ɗum ronki yaltude e hakkille makko. O woni e miijaade, omo wiya e hakkille makko: "So mi wonno doktoor hannde, ma mi safranno o debbo tawa mi dukraani, mi furaaki mo." Cillo naati école, ina wondi e yiɗde mum wonoyde doktoor. Nde o heɓi duɗe hakkundeeje, o fuɗɗi ferde laawol makko ngam heblanaade naatoyde duɗal jaaɓi haaɗtirde ko faati e doktoraagal. O ƴelliti no feewi e fannuuji ballinooji mbo meccal doktoraagal, ko wayno guurdiwal, kimital, kono ɗum haɗaani mo kadi heɓindaade fannuuji goɗɗi janngeteeɗi e rogere makko nde. Sabu caɗeele aduna, Cillo dañaani jokkitde jaŋde mum duɗe hakkundeeje. Ɗum fof e waade noon, ustaani hay seeɗa e yiɗde makko wonde cafroowo. Ko ɗum adani mo waɗoyde kawgel ngam jeyeede e safrooɓe leydi makko. O heɓi kawgel ngel, Cillo heblaa e meccal ŋatwinoowo haa o waawi, o heɓi seedantaagal makko. Allah newnani mo, o nawa e wuro wonngo e falnde nde o jeyaa nde. O ɓalli wuro maɓɓe, o fuɗɗi golle makko. Nde tawnoo ko yiɗde tigi suɓni mo meccal cafroowo. Omo fellitani ɗum, omo fellitani ngal, omo laaɓri ngal reedu, o waddi heen kadi teeyre e muñal. Ko ɗum adani mo heɓtineede e suudu safrirdu ndu o gollotoo ndu, yimɓe fof korsini mo, gila e gollidiiɓe makko haa e arooɓe safraade ɗoon ɓe. Watti kala debbo garɗo ɗoon, so dañii sago mum, yiɗi ko Cillo safra ɗum. Kuɗol Mamadou Mané. Ɗum noon en calmini fof, en njuuriima, calmini denndaangal mo tonngo ɗum tonngiiɗo. Ko wonaa ɗum ko tan, ngaren e ɗee ɗoo naamnde ɗiɗi, e oon sahaa mbaawen jokkude e golle, ko faati e bannge naamnde meɗen so ɓen haaji. Naamnde o naamni ko guurdiwal e kimital. Guurdiwal kañum ne soomi geɗe keewɗe, haa teeŋti ko faati e bannge ɓalliwal. Ko faati e geɗe ɓalli, ko woni ɓanndu, ko safrata e muɗum e ko nanndi heen. Ɓalliwal noon kadi ne yaaji to bannge safaara, e ngonka muɗum e ko nanndi heen. Ɓalliwal ene yaaji. Kimital noon koko faati e bannge rewɓe, to bannge ŋarwinde, to bannge ngannduɗaa e safaara rewɓe e ko nanndi heen. Ɗum woni ko wiyetee kimital, won ko wonande rewɓe ko nanndi e ndii ɗoon mbaadi. Kono ɓalliwal ina yaaji, ina yaaji, ina yaaji, ina yaaji. Nde tawnoo ko ɓanndu faade ngannduɗaa e kimital, wonaa haade kaalten ko haala rewɓe, e on safaara bannge ŋarwinoowo walla ko nanndi heen. Eyi, ko ɗum ɗoon ko ɓalliwal, e on sahaa kadi no waɗi ko wiyetee kimital. Kimital noon ko faade bannge jibinirgol, bannge ngannduɗaa e pansement rewɓe e ko nanndi heen. Ɗum ko geɗe kimital wiyetee. Eyi, ɓalliwal noon kañum ne heewi fannuuji to bannge ɓanndu, ko safta e muɗum e fannuuji gonɗi heen. Eyi, ɗum woni ko wiyetee guurdiwal. Guurdiwal ko renndinde denndaangal ngannduɗaa e safruuji neɗɗo, gila to bannge science e ko nanndi heen, geɗe mum mbaɗi noon. Eyi. Eyi, mi salminiima, mi juuriima, mi salminii denndaangal mo tonngo ɗum tonngiiɗo. Naamndal men ganndal mbiɗa wonde holko winndannde haalata, holko winndannde haalata. No waɗde bisimilla mon, en calminii fof. Winndannde haalata, no waɗde bisimilla mon, en calminii fof. Eyi, Ceerno, winndannde nde haalata ko haala cafroowo. Eyi, Ceerno, winndannde nde haalata ko haala doktoraagal, woni cafroowo. Ɗum noon waɗde naamndal meɗen ɗimmal, mbiɗa wonde holko saabi so neɗɗo sellaani ina yiɗi yahde to to cafroowo? Holko saabi so neɗɗo sellaani, ina yiɗi yahde to cafroowo? Eyi, saabi so neɗɗo sellaani yiɗi yahde docteur, mbele ne sella, mbele ne heɓa safaara, ne daña leɗɗe. Saabi neɗɗo so sellaani yiɗa yahde to safrirdu, ngam o daña safaara, o daña cellal ɓanndu makko. E namdal meɗen tataɓal, mbiɗen wonde holto Cillo jeyaa, holto Cillo jeyaa? No waɗi, bisimilla. Eyi, Ceerno, Cillo jeyaa ko leydi Mali. Cillo jeyaa ko leydi Mali. Eyi, Cillo ko Malinaajo, Mali o jeyaa. Eyi, ɗum no waɗde namdal meɗen nayaɓal, mbiɗen wonde holko saabi Cillo nde o woni cukalel nde waylataano suudu safrirdu, holko saabi? Holko saabi Cillo nde woni cukalel nde waylataano suudu safrirdu? Eyi, saabi ɗum ko saabi Cillo ɗo nayi hôpital sahaa fof. O sella, o wonaano celluɗo nde woni cukalel nde. Ɗum waɗi sahaa e sahaa fof yummiraaɗo nawa mo kadi o ƴeewtoyo ɓanndu. Eyi, saabi ɗum ko keewnoɗo ñabbuuli. Saabi Cillo wayrataano suudu safrirdu, sabu Cillo ko ene heewno ñabbuuli. Cillo ko ñawɗo ɓoof. Ɗum no waɗde e namdal meɗen joyaɓal, mbiɗo wonde holko addani Cillo yiɗde e wontoyde cafroowo? Holko addani Cillo yiɗde wontoyde cafroowo? Eyi, addani Cillo yiɗde wontoyde cafroowo, kono nde o, neene makko nawi mo, o ƴeewtoyaade ɓanndu makko nde, debbo, suka debbo gaddanooɗo ɗo no sellaani, no docteur o waɗirta ɗum ni, no halɓirta ɗum, ina duka, wonaa neɗɗo belɗo, ko neɗɗo mettuɗo ƴiiƴam. Eyi, ko ɗum o yii kanko ne ɓernde nde muusi. O wii so wonoyi docteur, sinno wonno docteur ma o safrude ko. Addani Cillo yiɗde wontoyde docteur, ko hawrude makko ɗon e debbo ko sowiiɗo. Ina eri docteur cafroowo ɗum o noon, ko docteur kettuɗo, ina furoo ɗum, ina wiya ɗum haalulaaji bonɗi. Ɗon noon hakkille makko kanko ne addani mo wonde docteur. Addani mo yiɗde ngal ɗon meccal. Ceerno, saabi ɗum ko ñalawma gooto, Cillo tawtoraama wonde debbo ŋarwuɗo ne addaa ɗoon, eɓe puroo ɗum, eɓe docteur ɓe ne puroo ɗum, wonno ɓe tawnooɓe ɗo ɓe ñande heen, eɓe puroo mo, en kaalna mo haalooji mettuɗi. Ewa, ɗum noon muusi mo, yani, gila mo suka, addani mo hirde toppitaade jaŋde makko, batu mo wonto cafroowo. O wi kanko so woni cafroowo, o nani mawo ñawndu caɗeele ɗe. Te ɗum laatiima nde wonti cafroowo nde, o horsinaama e nokku ɗo gollotoo ɗo. Ngati ko hunni ko o waɗi ɗum. Eyi, Ceerno, saabi ɗum ko njurum mo jogii e debbo gaddaaɗo o. Ɗum noon waɗde en calminii fof en njuuriima, calminii denndaangal mo tonngo ɗum tonngiiɗo. Ko wonaa ɗum koy, so tawii en ngartii to bannge naamndal ganndal, mbiɗen wonde winndannde haalata ko haala Cillo. E Cillo, eɗen nganndi ko kañum ko ñaw ñawto. E kono noon haala kadi ko haala safaara walla mbiyen haala ŋarwinoowo. Ko faade e ndii ɗoo mbaadi woni ngannduɗaa e safaara rewɓe. Wadde ɗum woni ko winndannde haala ko haala ŋarwinoowo walla haala Cillo. E tigi rigi e ngonka muɗum, e sikke alaa yiɗde muɗum haa wontoy kadi ngannduɗaa kañum e hoore mum cafroowo. Noon ko ɗum woni ko winndannde haala. E naamndal meɗen ɗimmal mbiɗa wonde holko saabi so neɗɗo sellaani ina yiɗi yahde to cafroowo? E saabi ɗum nde tawno ɓanndu kañum koko ñawata, koko sellata. Wadde noon so tawii neɗɗo sellaani, alaa e sago ngannduɗaa ene yaha yiya docteur, e on sahaa waawa etaade anndude ko ari ko wondi, e caggal ɗum waawa heɓde ngannduɗaa ene holno safaara cafroowo ngannduɗaa ɓanndu muɗum no haanirta ni yaade. Walla cafroowo cellal muɗum no haanirta ni. Naamndal meɗen tataɓal mbiɗa wonde holto Cillo jeyaa? E Cillo jeyaa ko wuro no wiyee ni Heelenŋe e nder leydi Mali. E nder leydi Mali ko wuro wooto no wiyee Heelenŋe e nder leydi Mali. Ko toon no ngannduɗaa Cillo jeyaa. E naamndal meɗen nayaɓal mbiɗa wonde holko saabi Cillo nde woni cukalel nde, wayrataano ngannduɗaa e suudu safrirdu. E saabi ɗum ngannduɗaa Cillo on sahaa kañum ko suka kadi ko ñaw ñawto, o heewaani wayrude ngannduɗaa hono suudu safrirdu. E tigi rigi ko ñaw ñaw, so wiyaama ñaw ñawto noon, eɗen nganndi ko suka keewɗo rafiiji, ko suka keewɗo rafiiji, ɗum woni ko wiyetee ñaw ñawto. Lamndal meɗen joyɓal, mbiɗo holko addani e Cillo yiɗde wontoyde cafroowo? E addani mo yiɗde ngannduɗaa wontoyde cafroowo, ko yiɗde kanko gila woni suka, yiɗde ngannduɗaa hono oɗo cafroowo no waddata e oɗo debbo ngannduɗaa hare ngarwuɗo ni. Omo furo ɗum, omo waɗa ɗum ngannduɗaa geɗe ko haandaani ngannduɗaa ko e cafroowo ngannduɗaa hare foti waɗde. Nde tawnoo Pulaar ene heewi wiide wonde ngannduɗaa cafroowo ɗeɗɗata. Ene heewi wiide ngannduɗaa cafroowo ɗeɗɗata. Wadde cafroowo ene foti wonde ngannduɗaa tigi neɗɗo muñoowo, neɗɗo kadi ngannduɗaa hare jeertinoowo e on sahaa ngannduɗaa baawɗo faamde tigi rigi gonduɗo e musalla e tigi rigi no wayata ni. Wadde o teddina mo e on sahaa, o hormoo mo, o hokka mo fodde makko haa timma, e tigi rigi ɗum waɗi ɗum. Kono noon oɗon cafroowo ngannduɗaa hare tigi rigi ko kañum wayaani noon. Ko ɗum saabi ngannduɗaa hare kiram jaggi mo kanko. O jogii miijo ngannduɗaa hare waawde rewde e jaŋde haa o anndi e tigi rigi ho rewi ɗo, rewi ɗo, e tigi kono miijo makko fof e on sahaa ngannduɗaa ko yiɗde wontoyde cafroowo, ɗum woni ngannduɗaa objectif makko, ɗum mbiyen faandaare makko. Kanko fof e waasde ngannduɗaa timminoyde jaŋde makko walla jokkitde jaŋde makko no haanirta ni. E kono kam o waawi ngannduɗaa e rewde faandaare makko tigi rigi o heɓi yiɗde, o heɓi ko yiɗi ko. Wadde noon ko sababu nde kiram, e sababu kadi muuseede oɗo cafroowo no waɗata ñawɗo oɗo ni, ko ɗum saabi ngannduɗaa ɓernde fetti. E on sahaa tigi rigi o wi wonde so tawi o wonti ngannduɗaa hare sinno kanko wonno e on sahaa mo waaw teddinde ɗum, e on sahaa o rokka ɗum fodde muɗum haa timmi, o safra ɗum to ngannduɗaa hare o wullaani e muɗum, ngannduɗaa o furaaki ɗum e ko nanndi ko nanndi heen. Wadde noon ko kiram e sekande kadi ngannduɗaa hare hono cafroowo ngannduɗaa sahaa mo hawri e oɗo debbo ngannduɗaa hare e ngarwuɗo walla ngarwoowo walla ko nanndi heen. Lamndal meɗen jeegoɓal, mbiɗen wonde holko Cillo, holto walla holko Cillo jokkoyti jaŋde mum? Jaafoɗon ko holko haɗi Cillo, holko haɗi Cillo jokkoyde jaŋde muɗum to duɗal jaaɓi haaɗtirde? Ceerno, haɗi Cillo jokkitde jaŋde mum ko caɗeele aduna. Cillo jokkoyde jaŋde mum ko caɗeele aduna. Caɗeele aduna waɗi heɓaani jokkitde jaŋde makko. Eyi, ɗum noon e namdal meɗen no jeeɗiɗi, mbiɗon holno Cillo janngiri cafrugol? Holno Cillo janngiri cafrugol? Eyi, Cillo waɗi ko kawgel, kawgel o waɗi. Nde waɗi kawgel haa o dañi, o yehi o janngoyi meccal ngal, haa o dañi safrude e nder leydi makko. Ceerno, Cillo janngiri cafrugol ko ngam waɗde kawgel e rewde heblo. Cillo janngiri cafrugol ko nde waɗi kawgel ngel o heblaama heen. O heblaama heen haa o waawi. Kadi tawi omo ƴellitiino e fannuuji gabbitiiɗi e ko wayi noon, gila e jaŋde makko hakkundeere. Ɗum noon wadde namdal meɗen jeetati, mbiɗo wonde hol bannge safaara mbo Cillo yaari, hol bannge safaara mbo O safaara mo yaarnoo ko ŋarwinde, ŋarwinde rewɓe. Eyi, bannge safaara Cillo yaari ko ŋatwingol. Ceerno, o yaari ko bannge rewɓe, bannge ŋatwinde e jibingol. Eyi, ɗum noon wadde namdal meɗen jeenayi, mbiɗo wonde ko holno foti laabi helmere Cillo feeñata e winndannde? Holno foti laabi helmere Cillo feeñata e winndannde? Eyi, Ceerno, helmere Cillo nde ene feeña e winndannde nde laabi jeeɗiɗi. Eyi, Ceerno, helmere Cillo ene fillini laabi jeeɗiɗi. Ɗum noon en calmini fof, en njuuriima, calmini denndaangal mo tonngo ɗum tonngirɗo. E ko wonaa ɗum ko, so tawii en ngartii e namdal meɗen jeegom, mbiɗo wonde holko Cillo Ɗum ɗo, njaafoɗon, holko haɗi Cillo jokkoyde jaŋde muɗum to duɗal jaaɓi haaɗtirde? E tigi rigi on ngari heen. Haɗi mo e jokkoyde jaŋde makko duɗal jaaɓi haaɗtirde, eɗen nganndi ko caɗeele, sabu ko ɗen ko ñaw ñawto. O wonaa, ngannduɗaa, keewɗo kaarɗo cellal haa won. E kono noon haɗaani, ma en ngar heen e naamndal garowal. Wadde noon ko caɗeele tan ngannduɗaa haɗi mo ngannduɗaa jokkoyde jaŋde makko to duɗal jaaɓi haaɗtirde. E naamndal meɗen, ɗum no mbiɗa wonde holno Cillo janngiri cafrugol? E sikke alaa, heɓaani ngannduɗaa joofnoyde duɗal makko, ndo jaŋde makko to duɗal jaaɓi haaɗtirde, kono noon heblo woni ngam tigi rigi ngannduɗaa ete ko faati bannge cafrugol. Sikke alaa ngannduɗaa ete o yahay, o waɗi ngannduɗaa ete hono déposé kayitaaji makko e ngoɗon e heblo. Sikke alaa o ƴetta heen, o hebla e nder ndiɗo mbaadi. E tigi rigi o kadi omo ƴellitno e mbaadiiji goɗɗi nde tawnoo o heewaano ngannduɗaa ete yaltude e safrirde no feewi, nde tawnoo eɗen nganndi mbiɗen gila ko omo famɗi ngannduɗaa ete ko ñaw ñawto, kadi o heewaani wayrude e suudu safrirdu. Kadi omo ƴelliti ngannduɗaa ete e nder ndiɗo mbaadi, ko ɗum saabi ngannduɗaa ete ko hono noon o janngiri, walla mbiyen hono noon o janngiri cafrugol, nde tawnoo caggal nde o déposé ɗum, e on sahaa o hebla e nde oɗo fannu. Nde tawnoo so tawii wiyaama doctoragal tan, doctoragal ne heewi fannuuji, ne heewi fannuuji. Woni fof so tawii yehi haa won nokku tan, no waɗata bannge mo yaari, tigi rigi taw ko oɗo bannge tan heerori. E kanko ne gila omo woni suka, sikke alaa ko toon wonnoo miijo makko, mbele so tawii ngannduɗaa ete on sahaa heedi, mbele mo waawa wallude yimɓe ɓe, o hokka ɗumen no foddeeji mumen no haanirta ni. Ɗum noon, no calminaama, juuraama. Eyi, ɗum noon en naati heen tigi, mbiɗen wonde ngannduɗaa en hol bannge safaara mo yaari, hol bannge safaara mo Cillo yaari. Wadde noon, no mbiɗen ko feewi haala bannge cafrugol, cafrugol ne heewi fannuuji. Ne heewi fannuuji. Wadde noon o yaari ko bannge ngannduɗaa ete kimmital, ko faati bannge rewɓe, on to bannge ŋarwingol e ko nanndi heen. Wadde noon, ko on bannge kanko o yaari. O yaari ko bannge ŋarwingol, bannge ngannduɗaa ete safruuji rewɓe, ko faati bannge ngannduɗaa ete ŋarwingol walla début walla ko nanndi heen. E ko wonaa ɗum, kono mbiɗa wonde no foti laabi Cillo, helmere Cillo ngannduɗaa ete feeñi e winndannde nde. E tigi rigi, machallah, o ngari heen ko laabi jeeɗiɗi, laabi jeeɗiɗi e Cillo ina feeña ngannduɗaa ete, helmere Cillo ina feeña ngannduɗaa ete e winndannde nde. Ɗum noon, Allah jaaraama, a jaaraama. Jooni jooni o ma en tellin hono mbinndaaka meɗen, so ken haaji, inchallah. Eyi, ɗum noon mbiɗa wonde e mbinndaaka meɗen naamndal sappoɓal, a meeɗi yahde to suudu safrirdu, safroyaade walla nawde mbo sellaani? Holno cafroowo o jaɓɓori on? Faccir jaabol ma ko famɗi fof to oto ŋakku gori 10. Ɗum noon, bisimilla mon, jogiɗen ko hojomaaji 10. Eyi, Ceerno, mi meeɗi yiide ko haawni, te ina yurmini. Meeɗi waɗde sahaa gooto, mbiɗo jooɗinoo nder safrordu, haa debbo nayeejo, muusaaɗo ñiiƴe, addaa ina soomaa e mbajju, etee ombo luuɓa dus. Minen tawnooɓe ɓe fof, min ndonkiti foofde. Kono tan, cafroowo o ɓadii mo, kono mo tinaani hay huunde, ina ɓoosa mo. Kuɗol Alasan Jiggo.